Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا برحمتك يا أكرم الأكرمين. Kaka timmoode suuratu Yusuf wonɗen ɗo, sakkitoode cortewol ngol. En janngi qissa welɗo, hawniiɗo e ngol cortewol ɗo. Ko waɗi si qissa on no weli, sakkitoode makko on, timmoode makko on woni polgal, woni ballal, woni teddungal, woni hettaare. Huunde fow ko timmoode nden woni ko ndaaretee, ko honno ɗum ɗon timmiri. Si tawii timmoode nden moƴƴii, yejjintinnay on tigi tampere feƴƴinoonde nden law. En gaynii on ɗon qissa. Allah taw hara en faami, yo Allah arsuku en kadi huutorgol no ɓuri moƴƴirde. Ka cortewol ɗo, ka timmoode maggol ɗo, Allah anndini en wonde yimɓe ɓe gomɗinta, so wonaa Allah yiɗi yo ɓe gomɗin, so wonaa Allah hoddir, so wonaa Allah muuyu. Wonaa faale goɗɗo watta goɗɗo gomɗina, ko hoddiro Allah. Hiɗa yiɗa goɗɗo yo feewu, yo gomɗin, yo waɗu ko moƴƴi, yangoɗaa etoɗaa haa lutta hara waɗaali. Nden anndi hakkunde Nelaaɗo e bappa mum Abu Talib, alaa reweteeɗe ɗen fof ka o rewaali kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fii yo bappa makko naatu e ndee moƴƴere ɗoo. Yo wowlu tun kalimatu shahada, o wi'a, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ɗum ɗon tun, kono ɓay Allah hoddira, ko Nelaaɗo yanginoo kon fof, o naataano. Allah winndanaano mo. Piiji ɗin fof Allah eɓɓiino o winndi. Ɗum non ƴettetaake hujja wonde jooni awa o ɓee yo jooɗo, agga juuɗe e hoore koppi, inna ko Allah hoddirannoomi kon ko ɗum ɗon, jooni mi alaa yanngaade. Sahaabaaɓe goo, ɓe fuɗɗino faamirde non, ɓe wi Nelaaɗo ɓay piiji ɗin fof eɓɓanooma. Naatayɓe aljanna ɓe winndaama wonde ɓee ɗoo ko naatayɓe aljanna. Naatayɓe yiite ɓen, ɓen ɗon winndaama ko ɓe naatayɓe yiite. Malaaɓe e malkisaaɓe fof winndanooma yoori. Ko falimal amal, ko honno woni fii yanngagol golla? Ɗaɗa maaki, wonaa non. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Golle, mo bee ko tagananoo fii mun kon, haray gollugol fii ɗum ɗon mettanaa ɗum fii no newi. Haray ko yo on tigi wakkilo, wota on tigi yowotunge hoddiro. Yo kata katanno, wano woniri non golleeji aduna ɗin, yimɓe ngalaa yowatunge hoddiro ngon fanka. Si Allah no hoddiri on milliardaire, mi wonay milliardaire, hay si miɗo ɗaani ka danki an. Gooto wiyata ɗum. On tigi wakkiloto, o yalta, o eto. Si ko yeeyoowo, o yeeya. Si ko tafoowo, o tafa. Si ko lesoowo, o lesa. Si ko aawoowo, o aawa. Si ko aynoowo, o ayna. Mo bee no wakkilorta e gokkun toro non Allah hoore ɗon, Allah okkoran, Allah arsikan, Allah udditanan, Allah ɓeydan. Ko non kadi fii diina kan haray ko non woni ko haaniri. Ɗum wasi o wi'i e o aaya mo sakkitan ɗen janngude to, "Wa ma aktharu nnaasi walaw harasta bi mu'minin." Wonaali ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, hay si a rerɗii an Muhammad, e kala wonɗo e waɗde ko wonnoɗaa e waɗde kon, ɗum ko yottingol ndu noddaandu ɗo faade e yimɓe ɓen. Wonaali ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe kon hiɓe gomɗina, hay si tawii noddooɓe ɓen hino faalaa. Mo yeddi ɗum yo ndaaru jooni inne ko bayana wona e waɗeede ɗo, ma dars wona e waɗeede ɗo, ndaara arooɓe ɗon ɓen. Ndaara si tawi wiyan wiyama ko ballon wona e joueede ɗo. Ma ko gooto e yimooɓe lolluɓe annda ɓen woni e arde nde nokkuure nden. Ndaaron yahooɓe ɗa ɓen e yahooɓe ɗa ɓen ko honɓe ɓuri ɗuuɗude. Ko ɗum waɗi ko ayan wiide o kon ko ɗum tigi. Wonaali ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen no gomɗina hay si tawi noddooɓe ɓen no rerɗi no faala. Allah wi, "Wa ma tas'aluhum," a lanndaaki ɓe an Muhammadu alayhi e hoore ngu waaju maaɗa min ajrin njoddi hu wo njoddi hu. In huwa, o Alqur'aana wonaali, illa dhikrun so wonaa waaju, lil aalamiina wonande tagoore nden fow. Maa ɗum in huwa, Nelaaɗo wonaali illa dhikrun so wonaa waaju. Ko kanko hoore makko ko waaju. Ko waɗi ko wiyetee waaju ko ko anndintinta. Nelaaɗo ko ko anndintinta Allah. Wonande yi'ooɓe mo ɓen, a yi'ay mo tun anndita Allah kisan. Ko ɗum waɗi no haani ka wonda e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓe tawata a yi'ay ɓe tun anndita waɗugol ko moƴƴi, anndita Allah hay si a yejjutuno. No woodi woɓɓe, sabu moƴƴugol maɓɓe ngol, ɓe ɗuuɗaagoy jooni. Fayda, ko ɓay tun awdi Allah mulata, kono ɓe ɗuuɗa. Si a fanni hiɗa wondi e maɓɓe, seytaane ɓattataako ma few, miijo bongo ɓattataako ma few. Haray haqqille ma ɗen fow e ɓernde ma nden fof ko woni ko e Allah, e fii golle moƴƴe, e fii laakara. No woodi woɓɓe goo kadi, si Allah jarriboriima wondugol e maɓɓe, fayda si a reenaaki, dumunne ko wonduɗon ko fof ko bakkaat wonɗaa heɓude. Ko waɗi? Ko si ko ño'ugol yimɓe, e si ko wowlugol haalaaji ɗi tawata ɗi toɗɗaaki on. Ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof tortono Allah yo Allah wattudu ɓe e yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi. Allah wi a lanndaaki ɓe e hoore ngu waaju maa ɗo njoddi hun, wo njoddi hun, o addi min ajrin, o addi min on haa o gayni, o naadi mo e nakira on fii yo ɓeydu fanɗude. Njoddi hun, wo njoddi hun, kun ɗuuɗi wo, kun fanɗi wo. Waajotooɗo fof ko nii haani wonirde. Wota o lanndo ɓe o waajotoo ɓen njoddi dey. Yo ɗaɓɓu njoddi ndin ka Allah. Si tawii faandaare makko nden e waaju ngun, faandaare makko nden e janngingol ngol, faandaare makko nden e noddugol faade Allah, ko fii yo heɓu gonngel ka aduna ɗo, haray o perdi aduna wala akhara wo. Allah dandu en ɗum. Allah arsuku en waawgol laɓɓinangol Allah e ɗee golle Allah. No jeyaa e ko hawni a gollangol Allah, ɗaɓɓiraa ɗum ɗon njoddi aduna ɗo. Si tawii non woni ko a anniike ko Allah, a waɗirii fii Allah, Allah sogganoyii ma arsike, rewnoyii ka o rewni wo, o ari o hewtii ma, na ella. Ɗa waawi ñaamude ɗum e hoore ko wonɗa e jannginde kon, maa ko wonɗa e waajaade kon, kono Allah no anndi faandaare maa nden wonaa ɗum ɗon. No nanndi ka yaasi gaa, kono nder ton kan Allah no anndi ko woni nder ton kon. Ka eɓɓooreeji, ka miijooji, ka faale, ko pooɗu ma haa waɗuɗaa ɗum kon. Honɗum pooɗu ma haa jooɗiɗaa hiɗa janngina? Fii honɗum? Ko honɗum memmin ma? Ko memmin ma ɗon, Allah no anndi ko ɗum ɗon o yoɓata. Ko lutti kon ko dinɗe, ko ko jokkiti. Idan, Allah wi Nelaaɗo, a lanndaaki ɓe hoore ko wonɗaa ɓe waajaade ko njoddi hun, o njoddi hun, tawa ko sabu kon ko satti ɗon ittu on, ko ɗum waɗi haa ɓe ara. Ɗum ɗo, ko wonɗaa e janngude ɗo, ɗum wonaali so wonaa waaju tagoore nden fow. Na kamɓe tun, ko tagoore nden fow. Yimɓe ɓen wo jinnaaji ɗin wo fewndiiɓe ɗon e aroyooɓe yeeso ɗo haa ñande darngal darii. Wa ka ayyin, wa ka ayyin, heewi, min ayatin, immorde e maande, fi samawati, wonde ka nder asama'uuji, wal ardi, e wonde ka nder leyɗe, yamurruuna alayha, hiɓe rewa e nden maande ɗon, wa hum, tawa kamɓe, anha, e nden maande ɗon, mu'riduna, hiɓe ɗuuri, ɓuri ɓe haccitaaka. Allah wi heewi maandeeji. Maandeeji honɗum? Maandeeji ko Allah annditirte. Maandeeji ko hollata wonde ɗan ngurndan ɗo ɗan luttata. Maandeeji ko hollata wonde jogagol doole, e jogagol laamu, e jogagol jawdi, e jogagol teddungal, e jogagol cellal, ɗum na ko luttata ka aduna ɗo. Ko waɗi, si a ndaari ka leydi ɗo, a yi'ay toon woɓɓe, batteeji woɓɓe, waɗuɓe ɓuri ko waɗuɗaa kon, heɓuɓe ɓuri ko heɓuɗaa kon. Ɓen yahiino, fii mum yejjitanooma, hay batteeji muɗum hiɗɗiino. Ɗum ko maande, an kadi ko ko wonɗaa e gerde ɗo ko fof. Ñande goo woɓɓe aroyay inna, woyi, ko kaari en wonnoo ɗo. Ɗin maandeeji no ka leydi. Batteeji yimɓe feƴƴinooɓe ɓe halkaa. Kono batte golleeji maɓɓe bonɗi ɗin lutti ɗon, maa batte maandeeji ko ɓe wannoo fii ngurndan maɓɓe kon heddii ɗon. Fii yo artooɓe ɓaawo ɓen yi'u ɗum ɗon, ɓe taskoo, ɓe waajitora. Amma ka asama'uuji, ko maandeeji honɗi woni ton? Est-ce que yimɓe no rewde ka asama'uuji ga haa ɓe yi'a maandeeji ɗi? No waawi yamurruuna alayha, hiɓe rewa e ɗin maandeeji ɗon. Ka asama, wonaa rewrugol teppere, kono gite maɓɓe ɗen no yi'a. Ɗin maandeeji wonɗi ka asama, ko taguuji mawnuɗi ɗi Allah waɗi ka asama ton, wano ngee naange, wano nduu lewru, wano ɗee koode, wano ɗee duule, e goɗɗi goo, e goɗɗi goo, e wano malaykaaɓe woni arde non. Walla woɓɓe no ƴetti ɗoo, ɗoo no holli wonde neɗɗo on o waaway yahude ka asama'uuji dow gaa. O yi'a ton kadi ŋalawuuji. Ɗum ɗon, si tawii ko non yaara, yaltinooɓe mu'jizatul Qur'an, ŋalawuuji wonɗi ka Alqur'aana, hiɓe ƴetti wano o aaya ɗoo, waɗi dalil, e science arɗo fewndo ɗoo on, tawi neɗɗo on waawi yaade dow gaa haa hewtoya ka lewru, haa hewtoya e koode goɗɗe goo, ɓe yi'i ton piiji ŋalɗinɗi, piiji ŋalawuuji, fii kala woɓɓe e maɓɓe wonaa ndaarooɓe ɗin piiji. Wala kullin no ka asama dow gaa ko Allah annditiree. Ɓay ko ko ɓanteten gite yi'en dow gaa, ko pellet ko ko tagaa, pellet ko ko moƴƴinaa. Sikke wo alaa e ɗum kaa. Wonaa kañum moƴƴini hoore mum wano dahariyuuna en wi'ata non. Ko pellet ɗum no mawni, ɗum no moƴƴini, ɗum no yuɓɓondiri. Gootum alaa e buɓɓaade kuma. Kullum fi falakin yasbahun. Kun bee no jokki laawol muɗum, ciifol muɗum no yaha. Si kun accitii ciifol makko ngol, kun yahi nokku goo, goɗɗum waɗay, en ɗen joto kisan. Ko imma naange weña, ma lewru ndun weña, ma dimballe waɗoo. Ɗum non jooni en anndi ɗum koko taga pellet, en anndi koko mawni, en anndi kadi no yuɓɓondiri haa moƴƴi, ko ñeeñal moolnaangal waɗi ɗum. Jooni non, hay gooto wi'aali ko kañum waɗi. Enen tagoore nde, naa ka jinnaaji, wonaa ka yimɓe, wonaa ka malaykaaji, wonaa ka Europe, wonaa Amérique, wonaa ɓeeɗa, wonaa ɓee ton. E pellet le no woodi waɗuɗo. Allah no wi'i kanko waɗi. Jooni hay gooto pooɗo nde ala e makko inni o woye na an ko min. Ko hay jaɓanen mo. Jooni obligatoire jooni ko ɓe o jaɓane, puisque ko kanko tun wi kanko waɗi ɗum. Ɓay ko non wayi, ɗum ɗo ko maande ko o annditirte. Allah ko golle makko ɗen, ko ɗen o annditirte, wonaa yi'ugol mo. O wi kono yimɓe ɓen no heewi e ɗin maandeeji, ɓe rewa e ɗum, ɓe feƴƴa wurin hara hakkitande maɓɓe alaa. Mo yahi e nokkeeli goo yii pelle, a jokka e fello ngol, takkoɗaa haa ronka, tiggitoɗaa haa kufune ma sola. Kaaƴi gooti jokkondirngi. Mo yahi wano Daabola en, no feƴƴude toon yeeso ɗon, o yii ɗen pelle, pelle kaaƴe ɗon, tule kaaƴe tun, taway sempuɗo ɗen ɗon on, on no jogii doole goy. Kono yimɓe ɓen haajaaka. Yaha ka maayo, ukkoɗaa e ndiyan, yaha haa tawa ka yeƴƴitorɗaa o, ko mele meleere ndiyan tun. Ko mbo hibbi ɗan ɗon, ɗembin ɗan ɗon, ɗan si'aali, ɗan ɓeeɓaali, ɗum kadi ko ñeeñal. Kono yimɓe ɓen haajaaka e ɗum, wattantaa yila e muɗum. E ko Allah tagi kon fow, si a ndaari, a taway no ŋalɗini, ɗum no holli, no wowlude kañum tigi wonde Allah no woodi, Allah ko ganndo, Allah ko ñeeño, Allah alaa ko ronki. Kono yimɓe reway ɗum, yimɓe haajitaaka. Allah wi, "Wa ma yu'minu", gomɗinta, "aktharuhum", ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen, "billahi", Allah, "illa", sina hara, "wa hum", kamɓe, "mushrikuna", ko ɓe shirkooɓe kadi. Ɗum ɗo no haani ka aanina gooto kala jootina mo. Allah tabintini wonde ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen kon, ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen kon, ɓe gomɗinta Allah sina hara ɓe, hiɓe jogii toon kadi shirkuhu. Woɓɓe wi o aaya ɗo, ko cippi ko e Qurayshiyankooɓe ɓen fewndo ko heege ngen nangi ɓe, kokke ɗen waɗi, yahi haa ɓe ñaami huɗo e haako, ɓe ñaami guri yorɗi. On tumaati ɓe gomɗinno Allah moƴƴi non, ɓe wi, "Hee, Allah ɗum ɗo, si men daɗi ɗum ɗo, haray tigi on en woni e gootol." Ɓay ɓe ari, ɓe wulliti ka Nelaaɗo, ɓe torori mo enɗan ɗan e ko woni hakkunde maɓɓe kon. Nelaaɗo torike Allah, Allah itti ɗum, ɓe yilti e shirku ko ɓe wonnoo kon. Ɓe tawno maɓɓe no waɗa kon rewgol Hubal e Laata e Uzza e Manaata e waɗi no ɗin wayi. Ɓe wonti e ɗum kadi. Woɓɓe wi naa ɓe ɗo tun. Hay si no tuggi e maɓɓe, kono taggi kala gomɗinɗo Allah haa gayni yiltiti ɗaɓɓi gokkun shirkuhun gokkun baki e muɗum. Woni ko piɓol, woni ko talkuru, woni ko teebenwol, woni ko baakanwol, woni ko ko winndetee awle, maa ko ko winndetee waɗoyee e ley kaaƴe ñoƴƴinee, maa e dow ɓulli, maa e bantanje, maa e ley ɗaɗi, maa e kala ka waɗoyaa, fii yaa heɓu, maa fii yaa daɗu. Ko shirku. Ɗum no heewi. Kala woɗaaji ɗi tawata naa deftere Allah nden, Allah wi e nder deftere mum nden, ɗum ɗo ko waɗata on waɗu. Wonaa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam selluɗo woni ko wi'aa ton wonde ɗum ɗo wattaake, maa ɗum ɗo no faandore. Tawi ko yimɓe tun moƴƴinani hoore mum faandaareeji, awa ɗum ɗo kadi no faandore fii heɓugol jiidi, ɗum ɗo kadi no faandore fii heɓugol faggitagol nayi, ɗum ɗo kadi no faandore fii arsike, ɗum ɗo no faandore fii heɓugol jaahu, maa heɓugol laamu, maa heɓugol teddungal, maa heɓugol ɗum ɗo e ɗum to. Maa ɗum ɗo ko woɗa, mo waɗi ɗum ɗo, kasaara yanay e jawle makko ɗen. Mo waɗi ɗum ɗo, ɓiɓɓe ɓen wuurata. Mo waɗi ɗum ɗo, jawdi ndin perda. Mo waɗi ɗum ɗo, ɗum. Ɗin woɗaaji ɗon fow, ɗi yimɓe ɓen faggitani hoore mum, ɓe tippa hay nokku. So wonaa tun men nanii wi'aama. Ɗum ɗo fow ko shirku. Hannde non koye ɗum ɗo wona. Sinaa ɓe Allah yurmaa ɓen, ɓelle ko seeɗaaɓe ni. No woodi heeferɓe laaɓɓe pos, ɓe haajaaka e shirku. Ɓen haajaaka e fii Allah, ɓen ko jokki ko fii ko ɓe reeni ɗon kon, wifugol tafa ko ɓe reeni ɗon kon. Technologie mo ɓe woni e waɗde on, ɗum kamɓe ɓe tefa fii goɗɗum ko fii ko wirnii to ɗum hakkitande maɓɓe alaa. Kamɓe koko ɓe memata ni ma ɓe lunnoto ma ɓe yi'a ko ɗum ɗon ɓe jokki, ɓe tafude. Ɓen woni kuffar khalis. Amma ɓe tawata hino hooli ko wirnii, senngo goo no hooli Allah, no hooli yawmal qiyama, no woodi no hooli, kono tigi on no ɗaɓɓude ton kadi laawi goɗɗi goo no heɓira maa no daɗira, tawa tigi on Allah annda, Allah tawaaka. Maa hay si Allah no tawa, kono no woodi ɗo ko bakkitii ɗon kadi ko wallindira e Allah. Ɓen kadi no ɗuuɗi. Ɗum hannde no ɗuuɗi e julɓe ɓen, ko ɗum waɗi Ibnu Abbas e Mujahid e woɓɓe goo no wi'i, o aaya ɗo hay julɓe buy no naatude e nder makko. No naati e nder o aaya ɗo, hiɓe gomɗini Allah senngo goo, kono hiɓe waɗde shirku ngoya senngo. Ngam ɗum ɗo ko huunde haanaande renteede. Shirku, ko wiyetee kon shirku, bi maanaa ko ƴettugol dewal ngal Allah hanndi e mum, ngal Allah jeyi, jonna ɗum ko wonaa Allah. Ko jonnuɗaa wono, sa faala jonnu ɗum malaika, sa faala jonnu ɗum jinna, sa faala jonnu ɗum rawhaniyanko, sa faala jonnu ɗum annabaajo, sa faala jonnu ɗum nelaaɓe ɓen, sa faala jonnu ɗum waliyaaɓe ɓen, sa faala jonnu ɗum wonɗo wo wonɗo, sa faala jonnu ɗum leggal ma hayre ma, ko jonnuɗaa wo, haray a waɗi ko wiyetee kon shirku. No ɗuuɗi haa, no metti yiide haa Nelaaɗo maaki, ɗum no suuɗoo, on tigi ronka anndude tawa no waɗde hara kono annda, no wayi tawa ñuungi ɓalewi, wongi e hoore feto ɓalewo, e nder jemma niɓɓutuɗo kadi. Yiigol ngin ñuungi ɗon ɓuri welde fii edi yi'ugol noone hoy e sirkuuji goo, hakken ko tawata koye suuɗi, sikkata ɗum ɗo, moodi ɗum ɗo na sirku. Onon ko woni o ko sirku, ko woni o ko sirku. Yo ƴettude aayeeje wowlanooɗe fii heeferɓe, sirkooɓe Makka, wonno yo yuppa ɗum e hoore julɓe ɓen. Woɓɓe ko ɗum woni jogii hujjaaji muuɗum. Idan, ɗum ɗo no haana renteede, laɓɓine dewe ɗen e shirku. Sabu na alaa bakkaatu mo Allah tikkanta waɗɗo ɗum hewti ko wiyetee kon shirku. Bakkaatu ɓuroowo mettude Allah. Afa aminu, e ɓe hooli kamɓe yimɓe ɓen, an ta'tiyahum, nde arata e maɓɓe, ghashiyatun, ko suddata, min azabillahi, immorde lette Allah. Ene, ɓe hooli wonde arata e maɓɓe suddoowal, yani lette suddooje. Ibn Abbas wi'i, mujallil, aw il mujallila, ko ko arata ɗuwa dow, tawa ka doguɗa yaaɗa o, tawa ino fewndo ma. A wawata dogde haa sortoyo, no wawi dogowo naange. Ɓe hooli ɗum arat, Allah addanta ɓe ɗen lette. Aw ta'tiyahum, ma ara e maɓɓe, as-sa'atu, darngal ngal, baghtatan, hara ko e juhaye. Wa hum, tawa kamɓe, la yash'uruna, ɓe sowa anndude. Ɓe hooli ɗum. Si ɓe hoolike ɗum, ɓe hoolike ko haana hoolaade. Lette Allah ɗen, wonde naa ka sabborɗaa ɗon ɗe ardata, naa ka sikkirɗaa ɗon. Hiɗe ɗuuɗi nooneeji, wonde lette Allah ɗen ko yo wurtu yoga e jiya ɓen letta yoga. Wonde ko yo wurtu henndu ndu, wonde o wurta ndiyan ɗan, imma saaƴojan ɗan, ma wonɗan ka maayo ɗan, ma wonɗan ka caangol ɗan. Ɗan ara ɗan bonna fii alhaaliji yimɓe ɓen. No ɗuuɗi nooneeji, ko ɗum woni, wota mo wo hoolo lette Allah ɗen, inna menen do, menen ɗum ɗon aaninaa men. Menen men daɗi lette Allah ɗen. No woodi yahooɓe a fellita ene menen, menen fii aljanna on, ɗum ɗon si tawi wooday naatoyɓe haray meɗen ton. Mi naniri ɗum ni noppi an ɗo. Woɓɓe no si tawi ka aljanna to si tawi gooto naatoyay, tawa meɗen nder ton. Ko ɗum woni hoolagol haa feƴƴita. Nden ɗon hoolaare haa feƴƴiti moƴƴa. Ko goonga a sembinay tama'u ma on ka yurmeende Allah, ka moƴƴere makko. Tama'u ma on hara no sembi moƴƴi wonde Allah dandete. Ɓay Nelaaɗo men maaki e hadiisul qudusi wonde Allah wi'i, min, ka mi wonani jiyaaɗo an on, ɗon ka ka o sikkimmi ɗon. So sikki mi yurminay mo, mi danday mo, mi okkoray mo, mi malay mo, haray miɗo ɗon. So sikki kadi, awa, mi waɗantaa mo ɗum ɗon, ko o sikki ko halkotooɗo, ko o letteteeɗo, ko wonaa o daɗoowo, awa haray kadi ko ɗon mi wonani. Ko naa on tigi fellutu. So o miijitike bonɗi makko ɗin, ko yo wullu, o aana, o maapoo, o fayda, o emba taƴaade. So o ndaari yurmeende Allah nden e moƴƴereeji ko woni waɗde kon, tama'u makko semba. Ko ɗin gabitti ɗiɗo ɗi wiirirte si tawi kon tigi hoto ka aljanna. Hakkunde al khawf war raja. Qul, wiiɓe, haadihi, ɗum ɗo, kaa ɗo diina, ma ndu noddaandu ɗo, sabili, ko ɗum ɗo woni laawol an ngol min. Ko ɗo woni, ɗum ɗo woni manhaju an on. Ko ɗum ɗo woni méthode an on. Ko ɗum ɗo woni laawol ngol mi jokki ngol. On Islaamu ɗo. Ad'u ila Allahi, miɗo nodda faade e Allah. Ala basiratin, e hoore pellital, e hoore ganndal, e hoore faamu, e hoore yi'ugol ko mi woni noddugol kon e mum, wonaa sikke, wonaa hottagol. Basira, Basar ko yi'ugol ɗe giiɗe ɗo. Basira ko ka ɓernde ga, hara ɓernde nden no yi'i, no reeni, no anndi, no felliti ko wonɗa e noddude e mum kon. Ɗum seni hakkunde basar e basira. Ana min, wa man ittaba'ani, e ɓen jokkuɓe lan. Wa subhanallahi, sena e woodani Allah, laaɓal woodani Allah, towal woodani Allah. Wa ma ana, min mi wonaali, minal mushrikina, ko e shirkoɓe mi jeya. Allah yamiri ɗo Nela sallallahu alaihi wasallam yo déclare ɗum ɗo. Yo wiɓe, "Hey, jama, wona ko suuɗete, wona gundo, wona ko wirni e hino ni ka diina ɗo. Ko ko mi woni e wowlude ɗo, ɗi sariyaji ɗo, ko ko mi yeeta, woni yeetano ɗum ɗo no harmi, ɗum no dagi, ko ni Allah rewirte, ɗum ɗo ko mo waɗi ɗum ɗo, mo foda ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, emo kambinana ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni laawol an ngal nani. Ɗum ɗo woni diina an kan. Qul hadhihi sabili. Ɗum ɗo woni laawol an ngal, maana ko ɗum ɗo woni diina an min kam mi gomɗini, kam mi hooli, ko ɗum ɗo mi rewirta Allah. Ɗum noon kadi ad'u ila Allah, mi nodda faade Allah. Ɗum ɗo ko ka Allah ni, ka diina ɗo, miɗo nodda faade e muɗum. Ɗum ɗo holli wonde si a woni e huunde, tawi ko diina selluka, wona ya wi tun joni, "A min ɓay mi tumbike nder ga joni haray, ɗum ɗo yoni lan." Ko ya waɗan ɗum campagne, ko ya noddan ɗum, ko ya ɗaɓɓan ɗum yimɓe. Ndaare ha jokkuɓe mere ɓen, jokkuɓe puyndan e samakala e paayagu, hay ɓen ko ɓe woni e mum kon, ɓay hiɓe hooli, hiɓe gomɗini, hara ɓe haɓɓiti yimɓe fof jokka e ɓe ɗum. Hiɓe ettorde rewete ɗen fof. Kala wasailuji ɗi fof, wasailu ilamiya, ka médiaji ɗi fof majji, hiɓe wakkili rewrugol ton ha nodda yimɓe ɓen, watta ɓe e ko ɓe woni kon. Joni noon an jokkuɗo goonga, ko fi on ɗum fankanta. Ko hayta wakkiloɗa an kadi. Nelaɗo ma on no wi'i, nde Allah watte sabu an, gooto mo feewano feewa. Gooto mo wonano julɗo wona julɗo. Mo jokkano ko moƴƴi ha jokka ko moƴƴi sabu waaju ma on, sabu jikkuji ma ɗin, sabu ko wonɗa yetade kon, ɗum ɓurma moƴƴande e ɗi jawle ɓurɗe hittude ɗen fof si mawɓama a jonnama. Ko fi on no jooɗiɗa fankuɗa. Ɗaɗo maaki ad'u ila Allah, nodda faade Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ala moƴƴiro konngol, ala moƴƴiro golle hewti waɗɗo da'awa faade e Allah, nodduɗo yimɓe faade e Allah. Idan nelaɗo maaki déclare ɗo min miɗo noddi faade e Allah, na non e hoore majjere dey, wona e hoore sikkitaade kadi, wona e hoore hottagol tun, ala basiratin, ko e hoore pellital, e hoore gandal, e hoore faamu. Sabu nam noddi kadi faade e Allah tawi na faamu, fayda ka o ɓannayno ɗon, o raɗoto ɗon. O suyna ha hew tun o luubo, doga. Tawa artata hande kadi. Woɓɓe noddiray ɗengal ngal, raɗora yimɓe ɓen jikku mum ngun. Ɗum no ɗuuɗi. Wi'oɓe ko menen ko ka sunna men jeya, menen ko men janngoɓe, no jogii deftere no jolda no ƴawra bimbi e kiikiiɗe. Tawa hay sonnaajo mum on wawata wonde e mum ka nder suudu. Sonnaajo accu en na, "Ah, min ɓay oɗo gorko an ɗo, oɗo na janngo on, o faala ka diina, o jaɓaali mi buumo, ɗum anni ke, min men sertay." O eto ɗon haa o serta e on ɗon, sabu honɗum? Sabu on ɗon alaa e newnande mo diina makko kan no foccora. Yiɗi maɓɓe on yiidaali. O yiya goɗɗo jogi deftere, na, min ɓeeɗo ustaz ɓe ara e min ko sifa ɓeeɗo mi faala. Eto ɗon haa ɓe yollindire, ɓe jommindira. O aroya o tawa fayda ka jikku sinda o to. Wallahi no wadde. E janngo ɓen fof ko ni wayi. Awa min mi huli. O na ɓe fof wayni, kono noon Allah jarribike ma. Idan no noddirde ɗenngal mum ngal, no raɗorde yimɓe ɓen jikkuji mum ɗin. Ɗum ɗo laysa ala basiratin. O ɗo noddiraali e hoore basira. Idan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ala basiratin ko e hoore faamugol, e hoore gandal mi woni noddude ɗo. Min e jokkuɓe lan men fof, men noon na men shirkankoɓe few. Allah wi, "Wa ma arsalna", men nelaali, "min qablika", ko atti ma, "illa rijalan", sina worɓe tun. "Nuhi ilayhim", men wahya faade e maɓɓe, men sowndooɓe, men immina Jibril yaw yeetooɓe ko men faala kon, naɓa shariyaaji ɗin. "Min ahlil qura", ko e yimɓe ca'e kadi. O ɗo qura bi maana al amsar. Ko yimɓe ca'e, na yimɓe fulawa dey, na yimɓe jokkuɓe nayi, aynugol gelooɗi e dammi, e nayi, ma jokkuɓe gese, wona ɓen dey. Ɗum ɗo no holli nelaaɗo, kala neleteeɗo, timma e makko ɗi piiji ɗo. Goo o wona e gorko, wona suddiiɗo. O wonay neɗɗo, wona jinnawi. O wonay madani, wona badawi. Yani o wonay neɗɗo wonɗo e saare, wona neɗɗo wonɗo e fulaso. Ɗiɗo shartiji timmata e neɗɗo si o wonay nelaaɗo. Yarli sonna ɓen kamɓe alano nelaaɗo. Heɓaali annabaajo hay gooto. Ee, a waray ɓurdindinnaama. Ee, konngol ɓurdindinnaama. Ɗum ko hakkunde meɗen haani wonde. Ɗum duwaaka hewtude ka Allah to. Wona enen ñaawata Allah, ko Allah ñaawata en. Si yahi haa goɗɗo waawi ontugol hunnduko mum, banu Aadama inna moodi Allah nunɗaali e ko woni ñaawde kon, e woni o okkirde non, o fotindiraali. He, moodi haray ko hunnduko ɗo no foti naatde yiɗi jahannama, ko suma ton haa ko ñooro. Idan, wona ɓural ngal, wona wiigol kaari ko e amen jeya. Wona ɗum woni ɓural. Wi'en ko koto ma woni nelaaɗo, ma ko bemma. Si a jaɓanaali mo hatta naatoya yiite. En yii annabaaɓe goo, nelaaɓe goo, ɓeynguuli muuɗum jaɓanaano ɗum, haɗaali ɓe naati yiite ɓe letta. Ɓiɓɓe maɓɓe jaɓanaali ɓe, haɗaali ɓe naati yiite ɓe letta. Ma baaba maɓɓe jaɓanaali ɓe, haɗaali ɓe naati yiite ɓe letta. Ibrahima e yiɗugol mum diina, e Allah yiɗugol mo, kono ben makko haɗaali yaado e ndeya fedde. Nuh e wakkilaare muɗum, ɓiɓɓe makko goo yahuno yaade e fedde ndeya. Kono Luut, kanko Nuh o, Luut o, ɓeɗo ɓeynguuli mum ɗin yaaduno e ndeya fedde goo. Idan na wi ko jooni awa sonnaaɓe ɓen kamɓe ɓay annabaajo sonnaajo heɓaaki, haray Allah annditaaɓe, Allah yiɗaaɓe. Ɓe mari geɓal. Yo ɓe jaɓo tun nelaaɓe ɓen. Ɓe Allah neli ɓen tawi ko worɓe. Si ɓe jaɓi, ɓe heɓay baraaji beru worɓe ɓen ko heɓi kon. No wi'a wo sonnaaɓe ɓen kadi no mari annabaaɓe nayo. No woodi hadis mo sella. Nelaaɗo wo no wi'i ɗon, "Inna fi nnisa'i arba'u nabiyyati. Hawwa'u wa Asiya wa Maryam wa Ummu Musa." Ɓee ɗo nayo, wo ɓee ɗo ko annabaaɓe. On hadis o na selluɗo, o aya ɗo no bugiti hadis on few. Allah wi, "Wa ma arsalna min qablika illa rijalan." Ɓawi min qablika ko adima, yeeso Nelaaɗo kadi no woodi ton goɗɗum. Alaa ton. Si heɓaaki ado Nelaaɗo, na ɓaawo Nelaaɗo. Ɓay kanko woni timmoode nden, kanko rawnora. Ka jinnaaji men, jinnaaji ɗin ko yimɓe ɓen woni nelaaɓe e majji. Si ɗi gomɗinii non, kanji kadi ɗi yahay ɗi yottina. Haray ɗi mari ton karamokooɓe, yahooɓe, waɗooɓe da'wa, yaha ton nodda. Wano janngirɗen non, e wonno wiyetee ka suuratu jinni to. Ko non on tigi wonay hara ko e saare o jeyaa. Sen ndaari ɗo non, o wi to, "Wa jaa bikum minal badwi." En jannguno ɗum ka lannoore suuratu, ka lannoore qissa annabi Yuusuf. En wowluno ɗo wiiɗen, on badu ɗon firta wonde ko ka fulawa, ko yimɓe fulawa. Ko woni hakkunde ka ɓe wonnoo ton, arde Kanaan e Misra, ka Yuusuf woni ɗon, hakkunde ɗon, baadiya molnaɗo ɗon, bi maana fula so molnaɗo hakkunde ɗon, o wi o ittiri on telen ton. Maa ɗum, ko ɓe wonnooɓe ka fulawaaji, mawɓe maɓɓe ko toon wonnoo, soriraaɓe maɓɓe woɗɗitiiɓe. Ɓe eggi noon, ɓe arti ka saare, kamɓe annabaaɓe ɓe jibinaa ɗon, ɓe nelaa ɗon. Jooni o askintinni ɓe ka mawɓe maɓɓe iwnoo toon. Kono no Ibn Abbas wiiri noon, e Abdullah ibn Mas'ud, e woɓɓe goo, ɓe wii Allah nelaali nelaaɗo tawa ko ka fulasooji o jeyaa. Ɓe wii fii on ɗum, wo yimɓe fulasooji ɓen, haqqille ɗuuɗa. Jokkuɗo na'i, serne hay tawa waawa na'i. Needi ala, muñal ala, hay seeɗa. Ay, ɗo yo memmino, tawa kan ko yennugol e ko piirugol. Annabaajo ne'oowo wa'ataa non. Idan ko yimɓe wonɓe ka ca'e ɓen, ko ɓen ɓuri finude, ko ɓen ɓuri anndude yimɓe ɓen, annda ka yimɓe ɓen jogetee, annda no yimɓe ɓen muññortee. Ko ɗum waɗi ko e ɓen ɗon Allah suɓata annabaaɓe ɓen. Allah wii ɗo, "Afalam yasiru, e ɓe yahaali, fil ardi, ka leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa, ko honno, kana, wonirno, aqibatu alladhina, battane ɓen, min qablihim, attinooɓe ɓe yeddugol." Ɓee ɗoo yimɓe Qurayshiyankooɓe e heeferɓe fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E ɓe yahaali ɓe jindi ka leydi, ɓe ndaari attinooɓe ɓe ɓen, attiiɓe yeddugol annabaaɓe ɓen, ko honno battane ɓen wa'unoo? Ɓe annda kamɓe kadi si ɓe yeddiima, ko non battane maɓɓe ɗen wa'ata. Ɓe yahi kamɓe tigi ɓe yahi ɓe yi'i goy, kono ko woni tun ɓe sali. Wala darul akhirati, wallahi galle laakhara ɗen, khayrun, ɓuri moƴƴude, moƴƴande, lillazina, wonande ɓen, ittagaw, hulɓe. Galle laakhara ɗen, ko ɗen ɓuri moƴƴande ɓen hulɓe Allah. Nde wonno galle laakhara ɗen, galle yelaaɗe ɗen, ko yahata toon woo, ko yooɓiiɗo ko wiyetee kun attaqwa, kulol Allah. Galle laakhara, yelaaɗe moƴƴuɗe ɗen, njooɓa fii yahugol toon ko kulol Allah. Hulgol Allah, wonaa doggol suuɗo. Ko ɗaɓɓutugol ko welata Allah kon, waɗa. Eto annda woɗaaji Allah ɗin, woɗito. Ɓatto Allah. Allah sa daɗay mo ko ya ɓatto mo. Na ya dogu mo. Sa dogi mo, haray a halkike. La malja'a wala manja min Allah illa ilayhi. Daɗirgal alaa, pottitorgal alaa, laaworgal alaa, Allah sina doga ara e makko kadi. Afala ta'qiluna, on haqqilta? Nam no annda, hay enen ka men ga, enen hakkunde men, enen ɓiɓɓe Adama ɓen. Si huleteeɗo mo tawata fayda alaa, fow no hula mo. Si a bonni on, ko yaar jogoɗaa mo koye ɗen tuuba. Hiɓe jalna men, musiɓɓe meɗen naɓanooɓe Jidda ɗo, gollogol coopération. Goɗɗo ƴettuno oto muɗum ari, e otowal yarnirgal o, ɗe Citroën je. Yarnirɗe. O ari, himo yaltiti e iwde e taraw njano on naata ka quartier, taraw quartier. Goɗɗo arde e vatiriwal, no iwi ka nder quartier, no yaltude ka taraw njano. Ɓe ari ɓe fotti, tawi oya no tourni tun, no fuɗi naatde tun. Yo non otooje no cenɗe ɗen fow, no gaari. Alaa ko be oya goɗɗo e maɓɓe yiltitoo, si o, haa heɓoya ka yaaji, si oya feƴƴa. Oya signali mo yo yilto ɓay kanko ɓuri ɓattaade ka yaajiri ton. O darni oto ɓay ko oto an janan o jogii. O wi o yiltata ko fes o ɗannini ngal. Oya jippini, a yilto ɓaawo ɗon seeɗa. Min ɗo si mi yiltoto ɗo ko haa to no woɗɗi. O inni mo ya kal bahiru. Ko mi wiyata yilto. E hewti toon, wi awa. O naata ƴetti émetteur makko, jaka ko mo koode, dongal koode. Ya ko hooreejo molnaaɗo noon ka l'armée. O noddi ɗon ko oya, o yii tun wiw, wiw, wiw no arda nokkeeli fof, otooje, police e gendarme e ɗuma no huuɓi mo. E ka o yeƴƴitori o, cidik, cidik, tawi ɗum ɗo fof alaa ko arani sina kanko. O tawi ɗo ko honto daɗirgal ngal woni, ko o ɗo mo yenni, ko o ɗo so daɗire. O cippi o ari, o nangi koyɗe aɗen, o waali, o tuubi. O wi, "Yaafolan." O, la malja wala manja minka illa ilayka. O yayni ɓe, ɓe hootu. O wi, onon ɓaleɓe, mbeɗa anndi ƴiiƴam mon ɗan no haaɗi. O yaawi seytinde haa feƴƴi. O wi, kono miɗo toro ma, wota atto yenna goɗɗo. Ta jaɓu attago yenna goɗɗo muk. A nani? O wi, si miɗo faala hannde, mi ƴettete mi soke ka goɗɗo yiɗataama haa yawma. Ko Allah tun lanndoytoo mi. Allah tun waawi mi lanndana, kono goɗɗo ko alaa lanndol lan hannde kadi. Ko mi faalaama, faalaama watte ɗo. Kono yo. Idan Allah, ɗum ɗo, Allah ɓuri ɗum ɗo. Kono fii no ɓattora wonde Allah alaa ka waawɗaa dogude laawoyoo mo. Ɗam na alaa mo yahata ina, "He, a walle lan jooni, ɓe arani lan, kono haray mi ari ɗo, mi refiso ka mon ɗo." Alaa ka refisoɗaa ka fii Allah. So na doga, refisoɗaa ka makko kadi. Kanko no himo jaɓa refisoɗaa ka makko. E Allah, mi ari, mi huliima, mi ari, mi fattike ma, fii ya danda. Ya, ne. Hay si ko neɗɗo tedduɗo, hara ko neɗɗo tun. Si ko neɗɗo tedduɗo, si a dogi, a ari, a fattike ma, inni moodi, ko an mi huli, kono mi taw yo mi ar kadi mi toro ma, mi fatto ma. Fii ya dandan bone ma an. O jaɓay, hay si ko neɗɗo. A firno Allah, e yurmeende muɗum, e teddungal muɗum, e moƴƴereeji muɗum. Idan, ɗum ɗo woni hulgol Allah ngol, ko doggol ɓatto Allah. Allah wi ɗe galle laakara, moƴƴe ɗen, ko ɓee ɗo wonani, Allah tawara ko ɓe jeeyami. Afala ta'qiluna, on haqqilta. Hatta idha stay'asa rusulu, haa nelaaɓe ɓen taƴi. Yani sonja waɗi, tampere waɗi, haa nelaaɓe ɓen tigi taƴi. Istay'asa. Ɓe taƴi, hannde kadi ɓe sikki ɓe foolaama. Ɓe sikki ballal alaa. Ɓe sikki tigi on hannde kadi ndi ngol waawegol ɗo, e ngol fennegol ɗo, e ngol jalkitegol ɗo, e o awaamu ɗo, ɗum ɗo lannata hannde kadi. Ko ɗum ɗo ɓe luttata e muɗum. Pullo Fuuta wi'i, si moƴƴere neeɓi tawa ñoore. Si a tanƴinike ballal, ngal alal fere ka tanƴinɗaa ɗon, ɓernde ma nden doga jooni na, he, awa, ɓe wi'ino ɓe faaboto, mi anndaa si ɓe yejjitaali. Haa nelaaɓe ɓen taƴi. Wa zannu, ɓe sikki, annahum, no kamɓe kadi, kudibu, gonɗi ɓe fennaama. Hombo fenni ɓe? Maanaaji buy no ari ɗo. Ɓe sikki jooni, awa ko ko ɓe wonno e wowlude. Fodaare, fodugol jokkuɓe ɓen wonde awa ballal ngal ɗo e polgal ngal e timmude moƴƴere nden e hiɓidegol ka leydi ɗo, fewja ka leydi ɗo ko enen jeyi. Yahi noon ɗum neeɓi, neeɓi, neeɓi haa awa iwtuno ɓaawo maɓɓe no ina he, awa Alaaji en, awa ko hono ɗum fewndori, so nja waɗi dey, awa karamoko en, min faamanaali ɗum. Haa ɓe sikki jooni awa, ɓee ɗo fennayɓe jooni na he. Menen min wi'i ɓaawo mon koy, puisque ko wonno e wolde ko fof jaa ko mono mana. Ɓe wi'i ko ɗum ɓe sikki ɗum. Ɓe sikki jooni awa ɓe fennaama. A jooni fof iwtira jooni ɓaawo maɓɓe. Yani iwa jooni ɓaawo maɓɓe awa. Won wiiɓe wonaa ɗum. Ko kamɓe tigi yahi haa ɓe sikki, ɓe yahi haa ɓe waɗi e ɓernde maɓɓe ne waɗi yaha ara, est-ce que ko Allah fodnoo ɓe ko wonde o wallay ɓe, ɓe foolay, ɓe hettay leydi ndin ɗo, ɓe wona ko kamɓe fewjata leydi ndin ɗo. Est-ce que ɗum nden fodoore ɗon nde tultaali? Kono karamokooɓe buy no wi'i ɗum ɗon, on maanaa ɗon o sellataa ɗon. Fii honɗum? Nelaaɓe ɓen sikkataake ɗum, wonde ɓe yahay haa ɓe bonna jikke hakkunde maɓɓe e Allah, haa ɓe sikka wonde Allah tultinay fodoore ko fodani ɓe kon. Ɗo, si en wi'i zannu on, bi maana yaqin. O anndi zannuji buy ka Qur'aana ko bi maana yaqin, pellet. Amma so en ƴetti zannu on, E baabu mum ko sikki, ko arata e ɓernde goɗɗo sikkitagol, no waawi. Yaha, si tawi kamɓe tigi annabaaɓe, si tawi neeɓi, neeɓi, ɓe waawi wiide, "Ah, hewtaali tun ka hara woodi ko waɗɗen tawa Allah fodoore makko nden ko fodnoo e wallugol en kon o tultini, sabu ko waɗɗen kon e ellaaji e faljereeji." Si ko ɗum ɗon arayno sella e nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen. Yani, jooni na Allah ɓe hutiti. Na fodoore Allah nden ɓe huti wonde nde, si Allah fodi o siiñay. Kono ɓe sikkito, est-ce que kamɓe hiɓe foddi e ɗum? Ko waɗi, est-ce que ɓe waɗi ko watta hara ko ɗum ɗon timminta e hunnugol fodoore Allah nde? Wala kulli halin, maana ara noon ko on ɓuri jiccinde. Ani yehi haa annabaaɓe ɓen sikki, nulaaɓe ɓen sikki, wonde awa ɓe fennaama, yimɓe ɓen fenniiɓe. Sabu neeɓugol fodoore Allah nden, ballal Allah ngal, polgal Allah ngal. Ɗum ɗo no holli wonde banu Adama, fii hiɗa moƴƴi, ɗum tindinta wonde sonja arata e hoore maa goy. Ii, si woni nulaaɓe ɓen yahi haa ɓe taƴike. E hoore woɓɓe maɓɓe wuurno duuɓi jelu, duuɓi teemeɗɗe. Ɓe habbi, ɓe habbi haa ɓe wi, "Ɗo, tigi on ene ɗo goɗɗo annda hannde kadi ko honde ballal Allah ngal. Ngal aray goy, kono ko honde ɗum ɗo jooni en annda." Kono ɗum ɓe taƴoraali ɗum hannde kadi. Ɓe acciti, ɓe jooɗi, ɓe wi jooni tigi on yo no waɗ no waɗi wo. Haɗaali hiɓe rewde Allah, hiɓe toraade mo, hiɓe waɗde ko yamiri kon, hiɓe accude ko haɗi kon, hiɓe noddude faade diina kan. Hiɓe ɗum ɗon décourageali ɓe few, bal ɓeyduɓe encourageude. Ko woni tun, ɓe wi accu ɓuttan neeɓani weelaaɗo. Si sonjaaji goo ɗuuɗi, on tigi faalde hara ko ɗon sok mi rottumi ɗon e ɗon. Si tulti ɗon, ko yawino ko, "A, Allah, si ɗum ɗo noon si neeɓi, tawa e laawike. Allah, si ɗo, si ballal ma ngal neeɓi, awa tawa e araygo e laawike." Goɗɗo roɓɓe fillo on, rebel ɓe nannguno goɗɗo, tawi ko ɓe ƴettu goɗɗo, ɓe naɓa ɓe waroya. Ɓe ara kadi ɓe ƴetta goɗɗo, ɓe waroya. Yehi haa, awa, fayre lutti wa ɓe tato. O wi, "He Allah, haa hannde mi toraaki ma ronkuɗaa mi wallude, faabaade. Awa ɗo noon, si tawi a nenni ko fanɗi wo, a tawa e laawike." Si fanni are kono yehi haa, awa, fa lutti gooto. Tawi jaka, e ɓen rebel ɓe no toon nanoowo kan haala. O wi mo, "He, ƴettu ɗo, ƴetti bidonji ɗo, addan men ndiyan, heña. Ƴaw, addan men ndiyan, ɗa, heña noon." O ƴetti bidon, o yaasi, o inni, "Awa, ko ara Allah waawan ma nan." O yaa joogoy walli ɗum, feƴƴi ley laawol mum. O yawno ma muto, o inni, "He, awa, ko haɗon Allah waawan ma de." Idan, ko, yani, si ɓitteende ɗuuɗi, on tigi, yani, neeɓanay mo faabo Allah ngon. Kono ko aray, wallahi ko aray. Kono noon, na on tigi acciti jooɗi, na awa jooni aray, on tigi yo jooɗo jento. Ko on tigi je goɗɗo. On ñaanga tawi o yaari noon. A holli Allah jooni a añi tijon toragol ma a haaɓi. Kan kadi woni jooni o tertike ma. Mo ɓe mo tertike oya. He, ko hombo e moɗon son joto? Felleti ko an. Ɗum noon wonaa ya haaɓu. Wonaa ya aamu. Anndutu ko wonɗa e toraade ɗon kon, hay si Allah jaɓaani ɗum, fewndo ɗon, himo waɗande ma baraaji. Hay si ko ɗin baraaji ɗon, ta haaɓu heɓugol ɗin ɗon. Tuma fewndo Allah to e Allah. Ɗum ɗo, ko ko waɗimmi ɗo, ko ko mi faalaa ɗo, mi ronki, ko ko ɗumanni ɗo, ɗum ɗo ko an tun waawi waɗde ɗum. Waɗanan ɗum. Ɗum ɗon tun ko dewal non. O windante baraaji kita. Allah fewndo anndirɗaa mo, ɓernde ma nde yahi e makko, yowiti e makko, ɗaɓɓiri mo, anndi an tigi annduɗaa wonde waawataa mo waɗande ɗum ɗo walla ɗum ɗo si wonaa Allah. Ɗum ko dewal moolanaangal non. Ɗum ko dewal moolanaangal Allah, ko ɗum waɗi Nasrata maaki du'a, ko ɗum woni dewal. Nokku o wi du'a, ko ɗum woni mbuso dewal ngal. Aa, ko ɗum ɗo, Allah ko ɗum ɗo welata ɗum. O yi'ugol ya acciti tagoore nden fof, yahi wengiloyi e makko. Anndini mo wonde hay huunde alaa ko gaynata an. Alaa kadi goɗɗo gaynoowo sinaa kanko. Haa. Ɗo haray o anndi kanko woni patron ma on. Ɗo haray welii mo moƴƴi. O pellet, o wallete ñande goo, hay si tawii neeɓay seeɗa. O wi'i ɓay ɗum feƴƴi, "Jaa'ahum nasruna." Allah wi'i ballal amen ngal ari non e maɓɓe, kamɓe ɓe nulaaɓe. E jokkunooɓe ɓen, Allah wi'i, "Fa nujjiya, danda, man nasha'u, ɓen ɓe men hoddiri yo dande." Ɓay lette ɗen ari, ɗum woni ballal Allah ngal, faabo Allah ngon ɓay ari, ɗuuɗuɓe halka e mum. Ɓe Allah hoddiri ɓen pet, ko ɓen non tun daɗi. A tawa yimɓe no woni e suudu, fof halko haluta gooto. Ndaar woni yimɓe Annabi Luut, ɓay o hoddi ballal Allah ngal ari, faabo ngon ari, Allah wi Nuuhu, Luutu, ƴettu ɓeynguure maa nden, yimɓe maa ɓe ngoni ɓen, onon ɗon doge, yalton jemma. Fa asri bi. Yaltiri maɓɓe jemma, hoore subaka. Taw, gite laaɓon ɗo de. Ɗo goɗɗum waɗay ɗo, ɗo e gite laaɓa. Ɓen ɗon pet, hay so o wiino ɓe are ma hen, lette areɗo ɓen, hay ko sama kala, koko woowi ko, ñama kala yaagal ma ngal. Men naatay ɗum, yo, ko watta o tawa e men ɗo. Hay so wowlno, ɗum le wowlaaka, nango sulam makko he. E ɓe o anndi jaɓay ɓe ngoyni en ɗo ma hen nani. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ɓay lette ɗen ari, cahe ɗen waylita. Fes aaliyaha saafilaha. Ko wontirno ley, ko wontiri dow, ko wontirno dow, ko wontiri ley. E fof ɓe lanno. Allah wi fa nujjiya man nasha. Danda ɗen lette ɗon, ɓe men hoddiri ɓen. Ɓe nganndi Annabi Nuuhu kadi, ka laana ko ɓen wonnooɓe ka laana ɓen pet wonno ko daɗunoo e on tuufaan ɗon. Wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimina. O wi lette amen ɗen, wala yuraddu, ruttataake, yiltataake, ba'suna, lette amen ɗen, anil qawmil mujrimina, gaa e ɓe yimɓe bonɓe, gaa e ɓe yimɓe bonnooɓe, ɓe yimɓe bakko yimɓe, ɓe yimɓe banndiiɓe. Si lette ɗen ari, arani bonɓe ɓen, hay gooto alaa dartoɗo enen ɗum watta. Avocat alaa are. Ka Allah immin lette ɗen, ɗe hewtay. Ko waɗi, so hewtuɗo wo, taway mo bee ko hoore mum maapani, na wi'ugol mino ndaarde fii kaaren ko honno wattiniri. Si dimbike jooni, wiiɗo kun, wiiɗa kun. Hannde kadi mo bee yejjitay fii oya. Hiɗen anndi hay ko kan Alfa Yaya ko kan o fetti ɗo. Wonantaanooɓe gaa ɓen no anndi ɓattinooɓe ɗon ɓen ko honno alhaali on wawno. Woɓɓe hay ɓiɓɓe mum ɓen yeggitino, ƴetti bidonji dogidi e muɗum. Woɓɓe ronki annde, paniki, mo ɓe ronki annde ko honɗum woni honɗum. Ɗum ɗon le ko ɗon tun fetti. Si tawi no fetti non to kadi, fettiri to kadi. Idan ko ɗum waɗi, Allah wi si lette makko ɗen ari, ɗe yiltataake e ɓen bonnuɓe, ɓe ɗe hewta. Ko waɗi alaa, haray hannde kadi yiltoowo. Allah wi, laqad kana, gonɗi laatike, fi qasasihim, e nder ɗi qissaaji ɓe feƴƴuɓe annabaaɓe e yimɓe muɗum, ibratun, ɗum tasakuye no e nder ɗum. Kono li ulil albaabi, ko joomiraaɓe haqqillaaji ɓen dey. Ko joomiraaɓe haqqillaaji ɓen taskotoo ko feƴƴi kon e ɗi qissaaji hakkunde ɓe annabaaɓe, nulaaɓe e yimɓe maɓɓe ɓen. Ma kana hadisan yuftara. Ɗum ɗo wonaali yewtere fefindaande, nde no fefinde. Yani o Alqur'aana ko woni e qissaade ɗo ko, ɗum wonaa pillitti tun, hindi fenaale, ɗi alaa ka humi, la zimama laha wala khitam. Yewtereeji taƴi ɗi tun, mi nanino wowle, hombo yeeti ma? Ah, min kadi ko ni mi naniri. O woni hadis yuftara, hadis yewtere fenaande, fefindaande tun. Ko goɗɗo moƴƴi tun penalii ngi, bugii ngi, no teɓɓitee non. Goɗɗo teɓɓito bugano oya kadi, o ka teɓɓito bugano oya. Ha, mi nani no wowle hunde kaari. Ene ko mo nanita? Ah, min kadi ko ni mi nani no wowle. On no kadi ya wolnani. E hombo nanita? Ah, ko ni mi naniri to. Mi kadi nani yimɓe fof no wolɗum hannde. Hannde ko ɗum wona e wowleede. Mo wi Alqur'aan an kadi nano wayi. Ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo tagoore nden on, anndunooɗo no ɓen feƴƴinirno, feƴƴinnooɗo e maɓɓe ko feƴƴinoo kon, on woni e sifaade ɗum kadi. O wi, walakin ko woni tun, Alqur'aan on, tasdiqa alladhi bayna yadayhi, ko goonginde, ko goongingol ko ko woni yeeso mayre. Ɗum ko defte feƴƴinooɗe ɗen, wa tafsila kulli shay'in, ko fense fensennagol kadi huunde kala. Wa hudan, ko nde peewal kadi, wa rahmatan, ko nde yurmeende. Kono ko hombo? Li qawmin, ko wonande yimɓe, yu'minuna, wonde gomɗinɓe. Ko yimɓe gomɗin ɓen. Nde ɗo Alqur'aanaare, ko ni nde wayi. Hinde goongini ɗeya. Ko waɗi piiji buy ko woni e majje kon, Alqur'aana no addi tabintinni, ɓeyditi hoore ɗon kadi. Ɗiɗi on, hinde fense fensen ni piiji ɗin, tafsila kulli shay'in. Hinde fense fensen ni piiji ɗin fow. Koko hato jinɗen e mum kon, wona piiji ɗin fow. Yani ko kala piiji ɗi tawata hiyen hato jin e muɗum, fi andugol ɗum no dagi ma ɗum no harmi, ɗum no moƴƴi ma ɗum moƴƴa. Ko honno Allah rewirte, ɗum ɗon fof nde fensiti. Kono no woodi goɗɗi goɗɗi concernant en ɗum no nde fensitaani. Ɗum ɗo ko sifa mayre. Sifa tataɓo on, hudan ko nde peewal. Mo jogitike nde, o feewi, feewi o yahi honto? Ka aljanna. Wa rahmatan, ko nde yurmeende kadi. Honno Alqur'aan woniri yurmeende? Jannga aaya gooto heɓa baraaji buy. Allah weltano ma. Ɗum na yurmeende noon? Ko yurmeende. Kono ko hombo heɓata ɗum? Ko gomɗinɓe ɓe. Wona saliiɓe. Yo Allah waɗ en gomɗinɓe, taw waɗ en saliiɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Si tawi no dago yoɓugol suumayru rowaniiru ndun, e o 10 sakkitiire ɗo ka sabbo suumayru, e aror ɗo ndu. Sino dago yoɓugol nduya, no dago. Ko naafugol ngol, korka naafiiɗo woni, haray si woni 15 on, arano on feƴƴi, ko yo on tigi fowto. 15 luttuɗo on, ko yo accu ɗon hoorugol naafiiɗo ngon, fii yo heɓu doole hooroygol farilla on. Fii honɗum, ko honɗum tindini wonde haray yoɓugol ngol no dagi? Ko ɓay Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakita mo hoora ñande sikke. Tanƴinagol wonde ko suumaye, hoorira wa tawi ko suumaye. O wi sina hara ko wonnoɗo e korka jokkondirka. E korka jokkondirka, maanaam imo wonɗo, imo yoɓude hari mo kontingol yoɓugol, on ɗo no waawi hoorde na ella. Kono naafugol ngol hara ko on tigi fowta si 15 on hewti, timmi arano on, naati ɗimmon ɗon haa suumaye hewtata. On tigi yango ɗo e naafiilo, suumaye hewta ɗon tawa himo lo'i, himo ronki, tawa o waawata hoorde ma, hay so hooray kono o tampay haa feƴƴita tawa waɗay o waawata waɗde piiji haandi ɗin fof e nder suumaye o. Woɓɓe lanndi o ko honɗum woni ñaawoore daragol bawla. Ay, no waɗi hurgoji goo har ɗi laaɓa, si on tigi jooɗike no gasa, wicca mo. Nene men Aisha no maaki, hadis, wonde mo wi'i Nela sallallahu alaihi wasallam darike bawli haray o feni. Haray o feni hoore Nelaaɗo. Kono, ko ɗum kanko Aisha ko ɗum ɗum o anndi. Nela sallallahu alaihi wasallam darike bawli. Ari hadis selluɗo. Nela sallallahu alaihi wasallam ñande goo no iwta nokku goo o ari, fa ata shubatata qawmin fa bala qa'iman. O ari e hibbirde ñooge woɓɓe ka poubelle maɓɓe, shubat, ani ko qumama, ka ñooge ɗen hibbete ɗon. O ari e hibbirde ñooge yimɓe ɗon, o dari ɗon, o hibbi ndiyam makko. Hadis on no selli ken. Kono, ko ɓurno ɗuuɗde kon kanko Nabi sallallahu alaihi wasallam, si o hibbay ndiyam, o jooɗoto. Ɗum noon ɓuri ɗuuɗude. Kono o darike, nde wootere ɗum, ɗum kan tabiti daragol ngol. Hiɓe wowli ɗon haalaaji buy, woɓɓe no wi'i ko ella o joginoo, ko ɗaɗol coddurol makko muusayno maa ko goɗɗum, kono hadis on wowlaali de ko fii hunɗum o darani. Ɗum yabga alal umum. Ɗo ko ndaarete, kanko wonɗo hibbude ndiyam on, wonɗo e bawlde on, o ndaaray nokkuure ka woni e bawlde ɗon. Ko honno o wonirta tawa bawlde ɗen hewtataa mo? Ko si o darike bawlde ɗen ronka mo hewtude, ɗum haray ko yo daro. Kaa ko si o jooɗike bawlde ɗen ronka mo hewtude, ɗum haray ko yo jooɗo. Ko ɗaɓɓa, ko ta bawlde ɗen hewtu mo, ta hewtu conci makko ɗin few. Ko ɗum noon woni ko ɗaɓɓa kon aranun ɗum. Ɗimmun ɗum, yo eto hara o fewta qibla, o hucca kadi qibla on. Ko ɗum ɗo, ɗiɗo neediiji woni tigi tigi ɗaɓɓaaɗi ɗin e hibboowo ndiyan, yo taw kadi hara himo eɓɓani ko o laɓɓinorta kon, hara na yo hibbu ndiyan ɗan haa o gayna, o wona e jinndugol ɗaɓɓa ko o laɓɓinora haa e batte cinte bawle ɗen sinta ka conci makko, maa ka ɓanndu makko. Ɓe wi'i ɗo, si tawii no sella ka aaden e bappa mum maa ben mum mawɗo, ka ɓe jombata neene gootooɓe ɗiɗo. Ii, no sella. Ko haɗa, ko hawtugol neene gooto ɓen ɗiɗo non, fewndo gooto, hara ko gorko gooto kadi. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf. Ko an gooto on hawtugol sonnaaɓe ɗiɗo, neene gooto, baaba gooto, maa baaba gooto ɓe ɗum, maa neene gooto ɓe ɗum, tawa ko fewndo gooto kadi. Amma lontindirgol ɓe ngol na ella. Ƴetta oɗo, so maayi, ƴettita kadi oya. Ma ƴetta oɗo, accita mo, ƴettita kadi oya. No dagi. Ella alaa ka on tigi ƴetta miñiraawo on, bappa makko ƴettoya mawniraawo on, ma aksu muɗum, no sella, ma ben makko mawɗo. Na wo ɓe lanndi wo si no woodi ko janngetee ɓaawo aade hirsugol goɗɗum. O woy ko janngetee kon ko ado hirsugol, on tigi no waawi wiide bisimillah. Bisimillahi, so hirsa. Si tawi ko wano layya, ma hadiya, tawa ko kirse fii dewal, mo waawi wiide, "Allahumma hadha minka wa ilayka, Allahumma taqabbal minni." Allah, ɗum ɗo ko e ma iwri, ko fii ma kadi waɗana, Allah jaɓana. Ko e ma iwri, ko neema ma ko an okkinmi, ko e ma kadi yehi, ko sabu ma mi hirsiri, Allah jaɓana. Si tawi ko wano layya ma ɗum, an tun waawude ɗum. Kono ko lutti kon, hirsugol ni tun fii teewu, non so wi bisimillahi, lanni. Ko lutti kon alaa, mi anndita goɗɗum ngo ko wolte yeeso ton. Ko goɗɗo wi o nani e cassette, garmokoojo o hooloraaɗo ka leydi men ɗo, no wi'a e cassette on arrestira haala makko kan, o wi'i wo yimangol ma amana neɗɗo faalaaɗo ardagol leydi ndin, wo hara ella alaa e muɗum. Haray ko honno wi'ɗen e ɗum? Mi wi hara ella no woodi e muɗum. Yimugol amugol, yimugol e amugol, yimanaaɗo amana wo, woni ko faalaaɗo ardagol, woni ko ardiiɗo on, woni wonɗo wo, wonɗo yimugol amugol, yimugol ama no harmi. Yimugol ama no harmi, no gerda wo, no gerda. Yuɓɓugol gimɗi, wacca on tigi manta mo na ella. So on tigi feƴƴintinnaali, ɓurtini wowli penaale. Yuɓɓugol gimɗi, wacca goɗɗo no dagi. Kono ni taw hara, hudude hara ko e hoore goonga. Manta moƴƴereeji ɗi o waɗi. Annintinna ɗum yimɓe ɓen. Ɗon non e ɗin gimɗi yuɓɓaaɗi haala, yuɓɓaaka hara ko tappete alaa ton, ko gimɗi tun. Ko tappete alaa, ko wuttete alaa, ko senƴinte alaa. Ɗum non hara no dagi. Ɗum kadi ko duuɗi, on tigi nayi wowlu fenaande, inna mo waɗi huunde ka ta o waɗa. Ko ko on tigi waɗi kon wowlaa ɗum. No o wayi non e jikkuuji makko ɗin wowlaa ɗin. Ko annduɗaa kon e makko ko haqiiqa wowlaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum, si ko ɗum ɗon, kono ko luttuɗaa kon, ɗum ɗon yaali daga. Oɗo addi ɗo, Nabi sallallahu alaihi wasallam himo maakayno ka sujudu makko, "Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, diqqahu wa jillahu, awwalahu wa akhirahu, alaniyatahu wa sirrahu." Est-ce que hadis on no selli? Naam, no selli. Kadi no waɗe kadi ka naafilooji, ka farilla, no waɗe naafil, no waɗe farilla. Ɗiɗo du'aaji ko du'aaji moƴƴi, no sella. Nabi sallallahu alaihi wasallam no waɗayno du'aaji buy e nder sujudu makko on, ko ɗum o maaki, si tawi goɗɗo e mooɗon sujji, yo hebbin du'a ɗon, no tanƴina, no jorta, ka o jaabane du'a ɗon. Nokku o wi, "Falyatakhayyar min ad-du'a'i ma sha'a." Yo suɓo e du'aaji ɗin ko o faala o, o du'o. Eɗo lanndi o, "Hal tabarruku jaizun am la? Hal tawassulu bi salihin jaizun am la? Man hum al-mu'tazila haqiqatan wa ma al-farqu bayna al-mu'tazili wa shi'i wa ahli sunna wal jamaa?" Eɗo lande ko lande hatonjinde e darsu timmuɗo. Hal tabarruk jaizun? Wo ene barkinorgol no dagi ka dagaki? Yani barkinorgol joni, e misal, yagol ƴettugol batte neɗɗo moƴƴo, barkinora. A ƴetta dolokke makko mo watta tono barkinora, ma ƴetta mouchoir makko barkinora, ma ƴetta leeɓi makko barkinora, ma batte ndiyan ko salligi barkinora, nokkeli go no waɗirte noon. E nokkeli go feddeji goo, si karma ko maɓɓe salligi ke, ma looti ke, batte ko iwi e ɓanndu maɓɓe ɗum kon, ɗum ɗon aray no hitti moƴƴi ko heɓirte sabuji, sabuji. Yalli ɗum ɗon no dagi, no dagaki. Batte neɗɗo on, enen fof, batteji men ɗin fus ala ko watta batte e goɗɗo. Nelaaɗo noon, batteji makko ɗin fewndo ko wuuri no barkinore. Sukundu makko ndun, sahaba ɓe barkinori. Ƴiƴam makko ɗan, ɓe barkinori. Memugol ɓandu makko ndun, ɓe barkinori. Ƴettugol ndiyan ko salligi kon, kanu yataqataluna ala wudu'ihi. Ɓe duñdirayno, ɓe haɓa, ɓe hendagol ndiyan salligi makko ɗan, batte ndiyan ɗan ko salligi ɗan. Ɗum ɗo fewndo ko o wuuri. Ɓaawo maayugol, tabitaali wonde goɗɗo e maɓɓe barkinori batteji makko ɗi. Ɓaawo maygol makko kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amma ɗum ɗo ko kanko hertori. Yimɓe moƴƴuɓe luttuɓe ɓen, ɗaɓɓirɓe du'a. Ndaara jikkuuji maɓɓe moƴƴi ɗin, etoɗa ñentina ɗi. Ɗaɓɓa gandal e juuɗe maɓɓe. Nde waawi ɓe yanganaade kurkano fiya heɓu du'a maɓɓe on. Fii Allah no yiɗi ya yangano mo o yiɗi. Ɗum ɗo kono batteji maɓɓe ɗi, ɗum ɗon barkinogol ɗum ɗon alaa ka sharia meɗen l'Islamu selluɗo. No waɗede noon, kono naa ko waɗa kon ko selligoy. Ɗum ɗon yimɓe ne wattan ila e ɗum ɗon. O landi ka ɗo wi, "Tawassulu bi salihin jaizun am la?" Wo jokkorgol neɗɗo moƴƴo, sino dagi kam a dagaki. Joni, ani waɗugol neɗɗo moƴƴo hakkunde ma e Allah, fi yo huntane haaju. Allah jaɓa men du'a on barki Ceerno ɓen Telimile, barki Almami on Keebu, Barki Waliya ɓen Kobaya. Dagi ka dagaki, dagaki few. Ko noon ƴetta barki Makka e Madina, barki Jabalu Arafa, barki Mina, barki Jabalu Nuuru, barki Gharu Hira'u, barki Jabal Uhudi, barki Masjidi Quba, barki Qiblatayni, barki Saba Masajidi. Linta kala ko yahuno toon, ɗum ɗo fof wona ko haani. Ko goonga, bana suudu Kaaba, no jogii barki. Madina no jogii barki. Kono jooni, ko ɓattorta Allah jeejiraamo, wona ko o waɗi kanko kon, ko ko waɗanɗaamo kon an. Ko ya ndaaru ko waɗɗa kon e moƴƴereeji, waɗɗa ɗum fi Allah, tororaamo ɗum. Ndaare ɓe tatooɓe, yahunooɓe laawol fottini ɓe, ɓe yaade haa nde wootere to ndiyan ƴiwni, ɓe yahi ɓe naati ɗon e fammeere, fi ta ɓe leefu. Allah ƴettoye tuntere, ka ittoye addi, uddi hunduko fammeere nden. Sik, ɓe ini ɗo ko Allah sokki en. Kanko tun yaltinta en ɗo. Jooni ndaaren ko jeejiren mo. Mo ɓe yo miijito golle ɗe o waɗirno fi Allah tun. Na fi yo mante, na fi goɗɗum ko fi Allah tun o wanno jeejiren ɗum Allah ndaaren se Allah yaltina en ɗo. Mo ɓe ndaari golle ɗe wanno, ɗe tawno no ɓurno laɓɓinande Allah fewndo ko gollata, jeejir ɗum Allah, Allah itti ɓe. Ey nan ɗo ndaaren Ceerno kaari ma, Alhaji kaari ma, Almaami kaari ma, Waliyu kaari ma, ɗum ɗo yimɓe. Kono na ko weli fi, ko waɗi yimɓe ɓen wowtino. No wowlere ɗum e yeeso karama ko ɓen, ɓe alaa yiide hay huunde. Allahu akbar, en barki moɗon, awa, ko neeɓa du'eede fannin innaka barki sayku ɓen ko baya, haray no annda gasa du'a on gasal taw. Ko ɓe ɗum, ko ɗum ɗum tuma wowla o, on tuma si mura non haray ɗon hombama. Ɗum ɗo fii waɗaama. Tindina wonde no dagi. Ko waɗi na enen addi l'islam. Wona enen sinki l'islam de, l'islam artawi en. L'islamu arnoɗo on, ɗum alano ton. Sahabaɓe waɗani ɗum. Ndaare e du'aji sahabaɓe ɓen, honto yi'o ton, ɓe wi ton barki Nelaɗo, barki Aboubacry, barki Umar, barki ɓe en ɓe. Ka Aboubacry e Umar en, e Ousmane e Ali en, ɓe wona ɓe waliyaɓe non. He, mo sikki ɗo waliyaɓe, telimine no ɓuri ɓen waliyaɓe, ara e wanna ko geri. Ko ɗayni hoore makko. Ƴewɓe a heɓi garanti e Nelaɗo wonde onon on naata aljanna, waliyagal ɓuri ɗum ɗon. Ɓe tawata si ɓe fontene joni tun Allah waɗa hunde kaari tun Allah waɗa ɗon e ɗon. Si ko waliyagal, ko ɗum ɗon. Na kawakeji wonɗi ɗin fof utindini waliyagal goy. Woɓɓe no wirda ɗo ha yide jinnaji ɗin, ɓe halda, ɓe fotta, ɗi yo l'islam o yonti tippo e muɗum, ka ley koyɗe muɗum, ɓe ɗi waɗana on tigi ko faala kon. Ɓe halda e gundo, ɓe waɗa ton. Seytaneji ɗi no wawi wadde piiji ngalawji. Ɗi wawi ƴettugol ma ɗo naɓa Makka, artira joni. Ɗi wawi addande ma goɗɗum ko woni Amérique ɗo joni. Ɗi wawi darnude ma hakkon leydi e kam, mara yimɓe renaka cippuɗa. Waɗ ɗon ni. Kare ha ɓe wiray. Ɓe wawi ƴettude ma joɗɗina e ndiyam. Naɓe ɗon. Immoɗa ƴettoya guri, siko e guri wonuɗa ma, gatta wonuɗa ma e sajjada. Honkoya ɗum duggu yalta. Hiɗi wawi, ɗi lombo hakkon ɗon tawa. Yimɓe sikka ko ka ndiyam ɗum aggi, harna ka ndiyam, ko e juuɗe majji. Hiɗi jogi piiji buy, ɗum noon wela seninirde. Ko Allah waɗanta jiyaɗo on fi teddingol mo kon, e ko seytane waɗanta jiyaɗo on fi majjingol mo kon, no ɓattodiri ha feƴƴiti. Feeñande nden ko gootum. Ko honto senindirta? Ndaaru golle on tigi ɗe, konnguɗi makko ɗi. Ƴettamo état ka sharia, peesiramo maakuji Nelaaɗo ɗen e Alqur'ana on. Si nanondiri fes, na ɗum ɗo ko dokkal Allah, Allah no wawi wadde ɓuri ɗum. Si luutondiri, inna he, ɓeɗo ko ɓeya ɓenni. Idan waggol tawassulu e neɗɗo moƴƴo dagaaki. Ɗaɓɓirmo noon du'a. Yawi adde neɗɗo moƴƴo inna du'ano la. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗaɓɓiri Umar yo du'ano mo. Umar no fokkitagol umra, Nelaaɗo maaki, "Ya akhana, la tansana min du'aika." E siɗɗo am, tawi gite men e du'aji mum. O wi Umar kadi, o wi goɗɗo no aroya ɗo, wiyeteɗo Amir. Ko neɗɗo mo Allah jaɓata du'a mum. So ari, ɗaɓɓirmo du'a nan, ko Yaman o iwrata. Umar kala yurɗo Yaman o ndaara e o tefa. Ngar no tindinomo to o wi'imo waɗa heɓuno bate ma colɗuno selli ha lutti beru seeɗa. Tinimo ka ɗum woni. Arno bo takkoto. Ene, on to yurɗon ko Yaman. Naala e moɗon. Naala toon. Ɗon e jam. Yurno ɗon ha o ndaara so ɗon. Ha on aroyi. O yimo, o anditimo. Tuma torrimo du'a. Tawi kanko laami on tumati Umar. Torimo du'a, du'animo. O ni on to fokkude, o inni fokku kitta Irak ga. O windani lanɗo o mo halfini on toon, préfet on toon, so o hewti ko yo teddinmo. O hewti toon, teddinmo yimɓe ngari ɓay, tawi mo du'ani o, du'a o jaboto ko wi ñaw e makko. O wi moy o suuɗi. O suuɗoyi, o wirni fes, tawi ɓe yimɓe fitinay mo. Andi neɗɗo toujours si yimɓe ɓen fof wi ñaa e makko, na Allah walli mo, o be way goy. Ndan ɗum ɗo, no waɗede tawassul e ɗum, kono ɗum ɗon, wona ko hani. Inchallah, en jogi dars khas, si Allah jeeyi fi at-tawassul wal wasila. Tawassul wal wasila. Wonande fi Mu'tazila e ɗum a terte ɗum ɗon, ɗum ɗon gasata ɗo, firaguji majjuɗi yo Allah dandu e mbono ɗin ɗon. E yo Allah waɗan yimɓe ahlu sunna wal jamaa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. Laawol kisal ko laawol peewal.